weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓokki jawe e nder galle Lamine Ba Guiɗo Pular e nder galle Ceerno Mahamoudou Soto Koɓillo ko on waktu yoni ha to gudduɗi e nder galle Ibrahima Ali Ka to Italie e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal yaadiɓe APR hanki kuccodiri e jaydiyankoɓe garti yogay toɓɓe ɗe gardiɗo landa Pastef yaltinno taw fati kadi koye landa APR e ñiŋoji muɗum kala to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame zappo ko ene tolno o milliard pawɗo woni kay ko fate banggue nguura wallide leydi ndi ha ɓuura wawande hoore muɗuma to leydi Mali caggal teskede caɗele carburant e nder leydi ndi hande o Bamako Ségou Kulikoro ko fate yangara fuɗɗitima no fotiri kala ɗon ɗo hewɓe kay humpetiɓe wonande ɓe joguitiɓe kaɓirɗe taweteɓe nder leydi ndi fandare mabɓe ko ɗeddude faggudu Bamako beele ene sama to leydi Guinée Conakry woni toon ko weltare mawde no fewi ko hande uddite taw ko société simandu hoorejo leydi ndi bismima hoorejo leydi Gabo ɗum ko ñalawma hande taw ko société ƴeŋŋinowo ko fate jamɗe ɓurɗo mawnude e nder Afrique kabruji men maɗen ha to Niger Côte d'Ivoire ma en jaton to Burkina Faso Benin RCA ha to Gabon joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaam salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowaade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe muusoje keeceje muusoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on gonduɗe e prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ma bare sappo e goo jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten wonande ko ñalawma hanki o eɗen gandi ko ñalawma mawningol wonande armée gendi leydi ndi Sénégal taw kadi koye nder région ngaji leydi ndi kala ko wona ɗum kon horejo leydi ndi hanki o yeehi toon to kamo Jali Dioba wonande kay hirjinde kadi e wadde discours makko faade ngarɗugol wonande armée gendi ndi leydi Sénégal taw kadi hande o ko jogiiɓe heblo ngarɗugo no fewi o arti noon e yaññade ko fate banggue kay wonande jaltugol wonande ɓeen joguinoɓe ɗo hen armée ji mumen walla ni soldat ji mumen hoɗɓe leyɗele mumen ma wontu taw koye sifande rewde lawol ko alda e funti gam ɓeydade ngarɗinde armée leydi Sénégal ko wona ɗum konon marin mo leydi Sénégal waɗi ƴewdel missile muɗum taw kadi koye navire goto on noon ɓe mbawi tigui duppude ɗum ɓe kolliti noon oɗo saaha ene gasama ɓe mbawa jogade sifa nden kay kisala taw ko maaje leydi ndi Sénégal kala ko wona ɗum ko noon wonande toɓɓere hanki ɓurde yajji no fewi ko tambade nden ka e kisal timmuka no fewi taw kadi ko tambade nden ka e kisal wonande hitande fande nde tuggal ma tan ko capantati goo octobre ha faynma sappo e tati lewru novembre taw koye 2026 Sénégal Dakar ma jabbo taw kadi ko joué olympique mo ganduɗa ɓurɗo fadede no fewi e nder windere nde ɓe kolliti noon oɗo saha ko heɓanade lappi nden kay kisal taw kadi beele ɗen gueɗe kala ene ɓuura hewde lawol no fewi o ñalawma hanki noon o mawninama e nder jokli leydi ndi Sénégal kala keddoɗen koye Sénégal gartaten wonande kay koye gouverneur de Dakar woni Ousmane Kane ƴetti pellital wiide kay ko hande tigui woni happu dokkanoɗo sappo e goo lewru novembre wonande kay ɓen joguiɓe autoji mumen ha e motoje ha e machine aji gueɗe ñonkoto kala gonoje dow booli hayso tawi woni auto yiɗi rewde woni nokkuji ene satta no fewi ne ɓittina yaaroɓe koyɗe ne ɓittina woni autoji goɗɗi ene jeeya sababu ni laabi kewɗi hay rewde hen ko caɗele Allah e autoji bonɗi en gueɗe kewɗe ñonkoto weddede dow lawol acceɗon holliti noon ko hande woni happu cakkito nde moni kala ittat ɗum so tawi ittani kay koye fourriére fayi maɓe gummin noon sembe mawɗo no fewi gam ittude ñonkoto kewɗo taw kadi koye booli Dakaru
ko taari ɗum kala to galle lamorgo to hanki o hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye o bismima toon walande DG mo ganduɗa kam woni directrice générale ko fati e banggue UNESCO o noon woni odore a Julay ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fati e banggue ɗoftodirde taw ko Jeux olympique hakkude Sénégal kame UNESCO o ganduɗa kankone mandama ko gasi kono o holliti darde Sénégal ko darde yonde no fewi gam ɗoftodirde UNESCO ko catala tammigal ko fate gueɗe ganni kame fina tawa kala ma jokku kay ɗoftodirde e leydi ndi Sénégal ha ɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude no fewi Dakar ma laato ñalɗi ɗi ganduɗa ko ñalɗi pottodiral to banggue nden kay kisal koɓe mbiyata Golfe Guinée ɗen leyɗele ɗum noon koto banggue marine nationale mo leydi Sénégal ma jaɓɓo ñande 17 ndu lewru novembre woni ale aseda woni tan altina paɗo so jomiraɗo haaji wonande kay chef d' état major aji kamɓe wonde commande aji ɗum noon fati koye nden kaaji Golfe Guinée ɗi ñalɗi noon ɗo wat ɗum ko général Ibrahima Diop mo ganduɗa kam woni jagoɗo konu mo leydi ndi Sénégal gartaten koye dawrugol Abdourahmane Diouf mo ganduɗa oɗo saaha ko jaadiɗo hoorejo leydi ndi Sénégal ɗum koye campagne wonande jawtuɗo 2024 janoɗo toon to Brésil taw kadi lomtoyno toon ko hoorejo leydi ndi ko fate banggue wonande waylo taaridi toon to Brésil e tawtorede nden jonde arti kikiɗe hanki o lamorgo leydi Sénégal ɗum ko caggal ñande aset jewtuɗo henno wonande gardiɗo landa Pastef Ousmane Sonko suutino konngudi mum gulɗi jaw ɓakkude dow makko ɗin konngudi noon no haaldi wonande kay hoorejo leydi ndi ene jogii ɓe ganduɗa taw ɓe ko ɓaariɓe mum taw ko ɓaarkiniɓe gona tiɗɓe no fewi sene wawi noon artay landa Pastef gonga e gonga ko ɓe tigui goni o wasa yaadude ɓen ɗoftodiɓe mo guila 2024 wo sikka ɓen ko yimɓe taw gona yimɓe dariɓe taw ganduɗa juuɗe mumen ene moddini e dettingol ngaalu leydi ndi ɗum noon Abdourahmane Diouf yitimen hoore mum hewɓe jayndiyankoɓe garti hen hanki noon anko Abdourahmane Diouf o jabtima ɗin konguɗi wonande faade Ousmane Sonko hollitino ɓoyata jagode ɗiɗi taw kadi ko taweteɓe gouvernement makko ma guitte ha laaɓa gam teskede juuɗe men ne moddi e dettingol ngaalu leydi ndi hewɓe noon jofi peɗeli ko Abdourahmane Diouf kame Mimi Touré holliti o saaha noon hewɓe qima to banggue dawrugol kolliti beele so tawi Bassirou Diomaye Faye riwiɓe firti tan oɗo saaha Ousmane Sonko koko domini ɗum no fewi so tawi kadi riwaniɓe kadi holko jogori faddemo combat hakkude makko Ousmane Sonko jeeyi sababu hande noon hewɓe qimotoɓe to banggue dawrugol kanko hoorejo leydi ndi omo jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate oɗon fanno APR yaadiɓe Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hanki o ɓe mbaɗi jonde mabɓe toon to ñiɓirde landa mabɓe ɓe mbaɗi noon point ji kewɗi no fewi taw koye yeeso ɓen jaydi yankoɓe ɓe cuuti toon konngudi mabɓe ɗum ko caggal ñande aset jewtuɗo henno mitina kewɗo ha yimɓe nande leydi mo hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal nodduno walla mbiyen gardiɗo landa Pastef Ousmane Sonko wonande kay on mitina on terrain meeting mo nodduno o jofinoma toon APR ko landa bonka no fewi ko landa hewka fitina adda ko caɗele nder leydi ndi ka rewani lawol konngudi kewɗi kay ɗi wo yaltini hen ɗin konngudi hanki noon Mame Amadou Diop gonnoɗo hoorejo sursarɗoyeji ndu leydi Sénégal e laamu Macky Sall arti e jabtade Ousmane Sonko e ɗi konngudi wo famɗiri ko haale kalanda ka ganduɗa ene laami ko ene tolno e duuɓi sappo pawɗi ene waɗi ko e nder leydi ndi Sénégal so tawi kay wonino kalanda ko wi ko ɗum tigui ka woni leydi ndi yettotako ɗo yetti hande ɗo ɗo ganduɗa guila ɓe gaari ala kala koɓe gommini e leydi he ko ene holla yimɓeɓe hoolare no fotiri kala Abdou Mbow noon kañumne ko sarɗi yanke arti e jabtaɗi ɗin konngudi o holliti kanko hoore jaggal leydi Sénégal o wi kala biiɗo wonande kay ñamade suuɗade ala e nder leydi ndi Sénégal fayi ko toon to kaso o holliti kanko tigui wi ñamade suuɗade ala e nder leydi ndi Sénégal so tawi kay wonande ko wi ko laatinoma oɗo saaha mo gonɗen Sénégal yettotako ɗo yettiɗo hen warti noon e jabtade konngudi kewɗi ko fate haalulaji o gonɗo hoore jaggoɗo mo leydi ndi Sénégal paɗen koye golle toon to Tivaouane
jagoɗo ndiyam Cheikh Tidiane Dieye hanki o ummini toon projet ji mawɗi no feewi ma tolnoyo 13.4 kilométre taw kadi koye nder wuro ngo kala ɗum noon ko yidde kay wadde gaawi mawɗi no feewi e fewnidde booli wuro ngo ha ganduɗa so tawi toɓo ari ndiyam ɗam ne wawa yaltude taw wuro ngo tuddata ndiyam yolotako ɗi lappi o yiɗi darnande wuro wiyetego Tivaouane koppreje kewɗe noon ma mbanje hen ɗum ko ñalawma hanki o ummini ngal ɗon gollorgal jeeyeten koye ñaw biyeteɗo fièvre de la vallée de Rift mo ganduɗa hande o ene ɓeydo layde e kala saaha région de Kaffrine jeynoka e tuusaɓe hen kono hanki goto winditama ɗum koto poste de santé mo Birkilane wi docteur Mbaye Thiam on winditama ɓe o mewdirnoɓe kala joñama gam holkisede ƴeewe so tawi wonande kay on fièvre kamɓene ɓe keɓani e sifa o ɗon mo ganduɗa taw kadi hande o ene ɓeydo tan layde e nder leydi ndi Sénégal ɓeydude nden kay kisala ɓeydande ɗum ɓesguji Sénégal naɓe ha gona e jaam ɗum jeeyi sababu patrouille dendaɗo hakkude police kame gendarmerie maɓe gonoy 153 agent ko ɓe tigui mbawi moɓodirede gam rende toon to sali pourtoɗala koye Mbour tawete ha toon to Ngaparou kame somon kala koye ngol lappol ngol ganduɗa ko takkoɗe maaje ɓuuri hewde noon ko tourisme en aroɓe toon ɓe kolliti taw kadi koye ngol lappol tan kene foto wonde noon 135 neɗɗo kene foto wonde 135 ko police 116 ko gendarmerie ko ɓe tigui mbawi wanjede toon totta noon nogas e jeeɗiɗi oto gam ɓeydude ndenka e kissala ko wona ɗum kono ɓe mbawi nangude kene foto ɓe mbawi nangude kene foto wonde 113 neɗɗo hen 96 koto banggue kayitaji hen nogas ko yahoɓene ɓittini yimɓe hen jeeyo ko tumaɓe guyka goto ko jogade ɗum jaasi walla laaɓi goɗɗo o noon ko yaade ene waɗa ko aada yarani 92 pièce woni ko teta 16 oto 49 taw ko moto ɗum woni opération ma moɓe gummini o patrouille to banggue ndenka e kissala Badara Gadiaga eɗen gandi ko chroniqueur mawɗo no fewi taw koye yewtere jakarlo aronde kala aljuma so yeehi tan ha woni 20h walla 21h taw ko toon to TFM oɗo hen hanki noon wonande juge joguiɗo ɗereji makko yamirino yo accite hay so waɗante jawo gam o yalta o kasoro beusa wonande procureur mo ganduɗa holliti yo heddo toon taw omo hato jina ɗum jeeyi sababu noon hewɓe kay hanki puɗɗinoma weltade no fewi kono ɗo saaha kanko chroniqueur Badara Gadiaga hedditima toon to kaso mo Rebeuss ɗum oddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gueni ndi leydi Sénégal paɗenam ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kamardi leydi ndi gila tan ñande alhamisa jawtuɗo e no woni koye jillu mum toon to région de Hawdil Sharqi omo tawi toon ha ñalawma hanki o noon wo yillo ha ñalawma hande hanki o noon o yillo yima 51e groupe taw ko armée leydi ndi joguiɓe ndenka kisal keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali no ko ɓeɗo basikno ko toon tigui ɓe mbawi toon tigui o wawi yilloyade watta noon discours aji makko mawɗi no fewi faade koninkoɓe leydi ndi guila e darde mabɓe jambaragal mabɓe e tambadeɓe ndenka e kisal leydi ndi beele ɓesguji finoɓe toon ɓe gona e jaam o holliti darde soldat ko rende leydi mum kono kadi o arti e hollirde heblo mabɓe e darde mabɓe kono kadi o holliti ɓeto golle ko jogori wallitede e sifa gonangal mabɓe kono kadi o rentini finoɓe toon ɓe yimɓe so goni e keerol nde gartita haqqillaji nden to no fewi taw wona ko jii kala makño hen e ɗin sifaji kala o holliti hen gueɗe kewɗe to Adel Bagro noon o holliti toon daɗɗudi neɗɗo ko jangde so tawi neɗɗo o janggani ni haaki ala kala ko wawi wonde hen o holliti omo eri gouvernement o nde ɗoftata leydi ndi ko fate jangde kono kadi ngaaluji kewɗi ma wanje e jangde leydi ndi ha sukaɓe jogo nehdi kame jangde ko ɓen tigui mbawata janggo rontoyade leydi ndi no fotiri kala guila tan wonande cour de compte mo leydi Mauritanie yaltini doggol ɓen tumaɓe dirtinde ngaalu leydi ndi maɓe gon 30 nangaɓe kamɓe nangaɓe noon dossier ji mabɓe tottanoma police toppitiɗo on fannude anki nde waɗata hen
enquête aji mum luggi no feewi caggal mum noon ɗin dossier ji garti to suudu ñawoore ndu banggue hirnangue Nouakchott hande o noon kamɓe capantata kala ɓe darima yeeso ndun suudu ngam hettede ko fate sifa mbuñaari dittingola ngalu leydi ndi no wiiri ke nande kay hoorejo leydi ndi kami hoore jaggo leydi ndi hay goto kay ya fettake ɗin sifaji kala kay wonande mo jiiɗi mum moddi on fannu kala ma waw fawede hen jungo ko wayno procureur Mohamed El Amin taw ko ɓattiɗo cour de suprême o holliti oɗo saaha mo gonɗen dossier ji mabɓe ma guddite taw kadi koye sifa ñawore rewde lawola garten koye fannu ndema société o mbiyata société Sonadera mo ganduɗa ko toon to wuuro Kay Heydi hollitama hitande hikka nde ndema maaro ka ne yaari yeeso no feewi gila kay o darni koyɗe mago ma won duuɓi 15 kono hitande hikka nde kene fotto wonde temedde jeeɗiɗi hectare ma maaro kay dañe timmuko hono ko meeɗani dañede holliti ɗum ko directeur régional mo ganduɗa woni Djibril Ousmane Kane wonande hikka o société mo fiɓi kay yaltinde maaro heew kono feewi ngam teskede moƴƴere mum taw kadi koye dow oɗon sifa keddorɗen koye leydi ndi Mauritanie gartaten koye cetal darningal haqqe innamade taw koye commission union africaine caggal ne jaltini konngudi mumen ko fate banggue mette ɓen jeeyaɓe mouvement Iran daraniɓe haqqe innama ade e kala saaha dumbatteɓe gouvernement mo leydi Mauritanie taw koye cetal toppitingal on fannu holliti yo nani nden haalande ala kala nanguiraɗo e leydi ndi ŋañalde walla ɓuurede doole on moɓe joofi peɗeli nanngaka waɗa koye contrôle judiciaire ko wona ɗum ko noon o holliti wonande ɓen wonoɓe e nder réseaux sociaux ene kaala walla wone gueɗe goɗɗe ɗum ko addude caɗele e nder leydi ndi ko ɗum woni kamɓe koɓe jiiɗa e nder leydi ndi paaɗen ko toon to Nouadhibou ko guura heewka no feewi fecca e nder dumbirɗi ɗi Nouadhibou waɗi noon ko cetal darningal haqqe innamade ngam walliddeɓe gila e maaro nebam matelaji caabune hygiène mabɓe e laaɓal ɗin fannuji kala beele jomumen gona e jaam e kisal e dow ndin mbadi Japon hakkude muɗum e jagorɗo faggudu mo leydi Mauritanie si fande nandirala ken tolno e goo piccal 10 milliard ko préji uggiya taw ko kese ɗe ma wonoy hedde 100 million taw ko yen kame haalis mo leydi Japon ɗum noon ko wallidde nguura sifa maaro leydi ndi Mauritanie ha ɓuura wawde hoore mum to banggue sifa nguura woni ko holliri laamu leydi Mauritanie taw kadi ko jagorɗo faggudu leydi ndi taw koye dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali gartaten koye fannu cellal ɓalli hoorejo leydi ndi woni général Assimi Goïta ummini hanki o projet ji mawɗi no feewi ngam mahde ko ene tolno 15 hôpital taw ko mawɗi no feewi ko hanki o noon o fawi tuufere nokku biyeɗo Korofina ne tawi nder Bamako on hôpital noon ma waw darnede ɗo tan e lebbi 12 woni ɗo hen e hitande haalisaji kewɗi kay woni ko wanja hen so tawi noon ko hôpitoji 14 keddiɗi ma wonoya yoga e région ngaji ɗi inde mumen limaka ɗum noon ma wonoya no gasenayi lewru ɗo e duuɓi ɗiɗi beele kadi wawde ɗoftude cellal ɓalli leydi ndi ha ɓuura fawade e jaam e kissala Bamako wonande pelle joguitiɗe fandare mabɓe kay ko ɗeɗɗude no feewi wonande faggudu Bamako so tawi kala ko ene iwaye poruji leyɗele takkiɗe leydi Mali so donki kay yettinde ko poti addude ko faggudu leydi daro ɓe keeɓa fandare mabɓe ngan saga noon kala ɗo ɓe keeɓi ɓe joƴƴina ɗon khalifa mo ene lomto ɗon mo ene ñaawa ɗon woni fandare miijoji ɗiɗon kono teskama ɗeɗo hen balɗe to Bamako Ségou Koulikoro wonande kay ko wiyete carburant fuɗɗima yettade no feewi ha ganduɗa ɓen joɗinoɓe walɗin otoji walla motoji walla ɓe galano doole ni wawde dañde ɗam kuɓɓam kala mum de dañi o saaha no fotiri kala ya ngara ummitima e nder Bamako haton to Ségou noon ko hanki kay 10 ndu lewru
woni ko convoi dendo ɗi camion ngaji citerneji jolnuɗi taw kadi ko carburant timmuɗo no feewi naati ngo wuro tawni wonde weltare mawde no feewi kono kadi ene wondi e nden ka timmo kana feewi wonande kay faabade ɓesguji leydi ndi kala siftinimon noon wonande kay duuɗe école ɗe kala ko jowanode ɗum ko gila tan nogase goo lewru gila tan nogase nayyi walla jeegom lewru octobre ko noon ko hanki o jaagoɗɗo jangde yamiri duuɗe kala yo guddit ɗum ko teskede ya ngara o fuɗɗima newtade no feewi garaten ko toon to Bamako ngolo niya ene tawe e nder Bamako sanga 18 heures ko nden brigade mobile mo douane mo Bamako fawi juuɗe mum 150 bidon mo 20 litres taw woni hen ko nebama ɗam rewani lawol rewnaka lawol so ɗam moƴƴam so ɗam labɗam ɗo ɗam ƴooga kala ala hen kala ko humpita hen ko ɗam tigi ɓe pawi juuɗe mabɓe wonande kay on nanguira ɗo loskone jokki e makko gam ƴeewede holto ɗam natiri guenni ndi haɗam wawi yettade ɗon ɗo Bamako ɗum ko caggal ñukkidade dow oɗon fannu wonde kay no ɓe nanguiri ɗum ni hen ɗumuddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Mali paadena ko ton to Guinée Conakry hande o ko weltare mawde woni ton to Simando ɗum noon wonande kay ko projet mawɗo no feewi ko fade banggue société mo Simando 2040 yaltinde Guinée e caɗele hoorejo leydi wonande Guinée général Mamadi Doumbouya jaɓɓima hanki o wonande hoorejo leydi Gabon général Brice Oligui Nguema ñalawma jangone tijja toon Paul Kagame hoore jaggoɗo mo leydi Côte d'Ivoire dañi tigui tawtorede yoga kadi iwɓe hay Asie e windere nde kala ngari tawtorede ngam kay wonande toon to nokku biyeteɗo Mari Boya noon ko port mo ganduɗa o train jogorɗo ƴogde ɗe jamde toon to Simandou nawa ɗum toon to port mo Mori Baya taw kadi wawa yaltude leydi ndi fayetto leyɗele jenane taw koye ɓen sifodiraɓe leydi Guinée ne yeeyaɓe jamde o saaha noon leydi Guinée woni leydi gadinde nder Afrique kene wawa ƴeŋŋinde taw kadi ko jamde kewɗe no feewi ɗo ganduɗa ɗi ɓulli ko wanja hen ko ma wonoy 15 milliards ko preje dollar kala hitande ma waw yaltinde kene tolno e milliard taw kadi koye koppreje dollar wawde ƴellidde faggudu leydi ndi kono kadi ma waw gollinde ɓesguji leydi ndi jalta e jonde paya e golle o saaha noon leydi Guinée kayne heeɓi huccande kesamago to banggue ɓamtare e ko nandi hen kala to Gambie paaɗen la marine nationale mo leydi Gambie fawi juuɗe muɗum e 160 migrant ɗannotoɓe ɗan leɗe ndewani lawol taw kadi ɓe paano ko toon to Espagne kono ɓe jaltani maayango Gambie 163 ko Gambie naɓe 19 ko Sénégal naɓe ɗiɗo hen ko Guinée Conakry naɓe kamɓe kala saɓe nangama ɓe tottitama autorité ji tambiɓe on fannu gam haadeɗeɓe yaltude leydi ndi to Nigéria ko ene tolno 200 harbiyanke hakkude Iswaba kamɓe Boko Haram ko ɗe pelle ɗiɗi kay jihadiste en woni felɓodirɓe toon to maayo Tchad noko mbiyata Dogon Cheikhou ko toon tigui ɓe pelɓodiri ha waɗi ken tolno 200 e ko fawi neɗɗo wasen fittan taw koye haare hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo kala nde tawno pelle ɗiɗe kala ko pelle jihadiste en kono ɗe nandirani wona ngol tan woni go e kala saaha aɓe pelɓodira taw koye dow sifa ɗiɗi on wi biteɗo Ababa Koura Kolo ɓattiɗo armée leydi Nigéria to Cameroun balɗe ɗiɗi tan o wanno erango kanko Issa Tahirma Bakary lundiyanke caliɗo ha hande kay Paul Biya eɗi sumgoji 1 octobre wo erinoma o rokkiri tan laamugu ko balɗe ɗiɗi nde accitta ɓen dumbaɓe taw dumbira ko seppunode wiide kay jaadani e résultat jaltuɗo o guyka ene hen 70 ɗaccitama toon to Adamou Wa nangano toon ko 156 hen 70 mbawi ɗaccitede ɗum koye jillu hanki o wonande jagorɗo nden ka taw kadi bireɗo Paul Tunginji on noon yilloyi ko toon to Adamou Wa jaɓima toon ko gouverneur on fanno
beele addude jam e kisal e on diwan kala to Gabon Libreville dañi maire kesso o saha ɗum ko caggal ɗi sumgoji sarɗiyankoji kame local woni inde makko noon ko Pierre Mathieu Obam e toggi o saha hokkama polgu yo arde mairie de Libreville o holliti noon kala kayɗo sance e projet mo ene moƴƴina wuro ngo ma o waɗ ɗum ha ɓuura yaltude e caɗele to Niger jagorɗe nden kay kisal jagorɗe défense ɗe AES ɗe Niger Burkina Faso Mali lulinoma ton to ñame lamorgo leydi Niger ñande jeeɗiɗi ndu lewru ɓe gatti noon koye ñibde catal timmugal ɗon e Niger ngal ene ɓeyda sembe e nden kay kisal ɗe leyɗele tati gam teskede jangoji e uddali ne ɓuuri hewde leydi Mali jeyi sababu noon jonde arayode maɓe jooɗoye toon to Bamako laamugo leydi Mali hayso tawi woni happu muɗum walla ni on daɗa haalaka hen taw wonande se yi ko catal tammingal sumgoji leydi Côte d'Ivoire hanke ɓe jaltini ɓattake ngam hollirde kay joƴƴingol deppoji jogarɓe jeeyede sumgoji wonande sarɗiyankoji ɗi législative tijjaɗi taw kadi koyno gase jeeɗi lewru fandu ɗo gasata laaɓa ko ñalawma janggo o wonande 1 lewru novembre nden woni ko gasata fuɗɗi ko 30 octobre ha 12 ñalawma janggo o to Côte d'Ivoire armi leydi ndi yeddi ha memi leydi o kabaru ɓurɗo yirlade e nder laylayti rendo ha sikka gonga kolliti yimɓeɓe ne ndentoto wone kabaruji ɗi ganduɗa ene wawi adduya fitinaji comiɗi nder e ko nandi hen kala on kabaru holliri kay ko général de brigade wonande Sarif Ousmane Kone mo mbiyata chef d'état majeur de l'armée de terre on riwama e golle mum ɗe kolliti ɗum ko fo wodani on kabaru itta kala yo nawte ha toon to Burkina Faso waɗi taɓal mangal no feewi to banggue remoɓe wilo kono kadi kala ko rema toon e wilo ko ɗon tigui fewnete watte garaji watte guuɗe watte sifaji kala ñoote ha feewa hay sen yiye banggue goɗɗo on société noon mo ganduɗa ko jungo e jungo hakkude laamu leydi Burkina Faso e ɗaɓɓande wonande Ibrahima Traoré ko hoorejo leydi ndi hakkude makko e gouvernement mo leydi Italie kono kadi udditoye ɗum wonande ko hoore jagade leydi ndi woni Rim Taliba Jean Manuel ko on tigui wawi udditoye ɗum noon ko wanja hen go ma wonoy milliard piccal 5 taw koy ko pleje franc CFA ngam wawde gollinde ɓesguji leydi ndi kono kadi kaddule kewɗe taw ene mbawa fewnede toon to bene catal Sénat tambigal sumgoji leydi ndi ɓe kolliti kala kay landa riwaka e sumgoji tijjaɗi 12 avril 2026 jeeyetake e sumgoji local taw kadi ko baɗoji 1 janvier 2025 ko landa démocrate ka riwaka tan haadi haala hande ko ka jokki haɓede e nder leydi ndi kala RCA woni Centrafrique o saha ko cogguji ɓeydi toon no feewi ha tenti noon toon to jeere nde bangui gouvernement o noon joofi peɗeli ko commerçant ɓe wonɓe toon ɓe ko ɓe tigui ɓeydi cogguji ɗi ko ɗum konon ɓe kolliti addi kay ɓeydugol cogguji ko cattugol yagara hakkude RCA mo Centrafrique fatan to leydi Cameroun ɗum ko gila tan 1 octobre manduɗo hen ɗi sumgoji baɗɗi kareli toon to Douala nde tawno port mabɓe kaggulaɗe mabɓe tawete ko toon to Douala beele marchandise o ara ha yetto Centrafrique ko caɗele mawɗe no feewi ko ɗum jeeyi sabab ɓeydugol ɗiɗo hen cogguji kala to Angola ko ñalawma hande o waɗi duuɓi 50 jeytari manditare leydi mabɓe to Luanda mawninama toon ɓe jeytino koye mabɓe ko 1 novembre hitande 1995 woni 1975 waɗi ɓe noon duuɓi 50 hikka société civile o kala holliri aɓe ɗamini wonande kayya wellitede e gurdama beele ndi yaara yeeso hewɓe noon hande kay ɓe hollirɓe ɗum kala jibina ko caggal guerruji taw ko guerre civile bannoɗo toon to Angola paɗen ko to leydi France Nicolas Sarkozy laaminoɗo leydi ndi gorko mo duuɓi 70 hanki yalti kaso kono woni koye contrôle judiciaire woni koye ndenka sariyale ni ɗum ko caggal nde o taƴanano duuɓi 5 kaso wonanno kaso ko 21 octobre o yalti noon ñande 10 novembre balɗe 20 tan o waɗe nder kaso ɗum ko caggal hollirede
o wona karɗo cellal no feewi to endo new delhi hi ko oto goto kay woni pettuɗo ɗum noon koye legal ganni waɗi ken tono yimɓe jeetato mbasi pittali mumen sappo e jeenayi gañima autorité ɗi kolliti noon gasi hen lasko yañgo no feewi gam ƴewde wonande beele ko gueɗe ceɓɓitiɗe walla ala ko oto tan fetti to Pakistan Istanbul walla mbiyen Islamabad ko lamorgo Istanbul sara tribunal ɗonne kadi hande ko goto fettini wari warto wari hoore mum wari yimɓe hewɓe no feewi gañi hewɓe no feewi on noon ko kamikaze mo ganduɗa baɗɗo nden fettande tuma hen wonande kay ko ɓen joguittoɓe kala saɗin fannuji iwoɓe toon to Afghanistan to Corée du Sud ex hoorejo leydi ndi ɓiɗeɗo Yoon Suk Yeol oɗo sa jaggama kanko noon wo jaggira kay ko wallidde anɓe leydi makko ɗum noon koye konngol tan wo haali ɗum ko caggal nde Corée du Sud weddi drone faade to Corée du Nord holliti hol nafoore wonde e weddade drone faade Corée du Nord ngol konngol noon jeeyi sababu nanguedemo to Ukraine jamma hanki o keeɓi ken tolno e doronaji jeeɗiɗi ɗin doronaji jeeɗi jeeyi sababu ha yimɓe jeenayo mbasen pittal men hewɓe gañi hen beele ma koyɗol makko laato walla laatotako ɗum noon woni Ahmed Sara mo ganduɗa kam woni hooreji leydi Suria ɗum ko hanki o naati galle danejo toon to États-Unis d'Amérique jungo e jungo hakkude makko e Donald Trump ngol woni goo hooreji leydi Syrie ene naata toon to États-Unis d'Amérique ha tenti noon toon to galle lamorgo to ɓe kaldi toɓɓe eɗen gandi leydi Syrie koko yowono to banggue fagguno mum ne yatiri caggal beele ɗo e balɗe 180 no Trump wiiri ma ɗum itte leydi ndi wawa fiɗɗitade walla ala ko koyɗol makko ngol ganduɗa ene heddi e miijo ɗaminare musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena